Rahmatullahi wa barakatuhu. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda kadi arti ka Jama TV ɗo ka hannde octobre on ɗo, le 11 octobre 2023. Salmingol ɗon fof lanndo si tawini on fof hiɗon e jam. Ɓaawo ka wayrindirɗen ɗo ko neeɓi ko jam tun non ɓe inni kala ko neeɓuɗa ka caangol e to ƴooga laaɓuɗan. Haray non hiɗon anndi giɗo jama DG on o jooɗaaki o daraaki fii yo télé on fonctionne maanaa yo gollu. Wowɓe ndaarde ɓen hara hattaaki Jama TV. Haray on fof on salminaama, on jarnaama. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda waɗanay on tindi e taali on, o arti kadi fii waɗangol ɗon tindi e taali on. Hiɗon anndi on hattike lan ɗo télé mo wano un mois. Hari ko déplacement woni ko men waɗi, maanaa déménagegol, eggugol ka woni ɗon, yaha kadi nokku goo, ɓaa ko woni ɗum woni fii aduna on. Hari ko Wokaamu woni ko men hikkitorno, jooni non men ardi ɗo e ɗum hino inne Fass, ma Place de l'Obélisque, Place de Nation on. Haray ko ɗon woni ko men woni jooni, haray ko teddungal e mooɗon. Ka Jama TV ɗo, ça va, na ngeen def? Naka jàmm ji? Ça va, na ngeen def? Naka ouverture école yi, xale yi? Ça va, góorgóorlu leen, ah. Maa ngi leen di rencontre lan moo tax ñu toog maanaam mois bi yëpp déggu leen ñu. Lan moo ko waral? Dañ doon déménager, maanaam dañ doon toxu. Wokam lañ nekkoon, ñu déplacé wu ñëw Fass, maanaam Place de l'Obélisque. Léegi fii lañ ne. Mais nag chaque instant ñu ngi nekk ak yéen. Xam ngeen ne mooy DG bi fii toogul taxawul pour rek affaire yi fonctionner, pour ñu mun a déggoo si fee Jama TV. En salmini ɗo Monsieur Alhajji Boubacar. Oɗo ko Alhajji Boubacar Koyin, kaynneteeɗo Malipan woni ko jibina wontirɗo ɗon e Sierra Leone, anniinooɗo fii yo haaju mum on hollite ɗo e Jama TV. Mais non, Allahu lan ɗo woni ko newnaali, parce que ko le 24 septembre passé ɗo, peera o woni ko yawti. Debbo mo ƴetti o, jiwo mo ƴetti o, maana ko mawɓe wakkilaniiɓe ɓiɗɗo mum, maa mi sifo fii makko ɗo. On mo ƴetti kanko Alhaji Boubacar ɗon e Sierra Leone. Jiwo mo ƴetti on, ko jannguɗo haa woni troisième e nder Sierra Leone fof franco-arabe, ko ɗaɓɓaa kon. Ko o troisième e nder Sierra Leone fof, ɗum ko ɓeyngu Alhaji Boubacar Koyin, kaynneteeɗo Malipan, wontirɓe ɗon e Sierra. Anniino programme ji on fof yawta ɗo, mais non peera o yawti e dow jam moƴƴere. Ɓe ƴetti sonnaajo maaketeeɗo Ummu Sinami Faye mo baabe mum innetee Aliou, jeyaaɓe Pita, immi Pita, ari Sierra Leone no golla ɗon. Ɗi seeniiji plaqué e ko waytata wano non, ko ɗum ɓe woni gollude haa ɓe janni ɓiɗɗo maɓɓe on haa o woni troisième e nder Sierra Leone fof. Min Mamadou Dawda wattude e woɓɓe goo kadi haray no toranii mo. Kala wawɗo mo wallude yo wallu. Ɓaa hiɗon anndi mbuuɗi ɗi ñawndataa mayde, ko gacce woni ko ɗi ñawndata. Oɗo sonnaajo si o wallaama, hiɗen anndi haray seede heɓike, tugalal heɓike. Kala wakkilorɗo ni no fota walleede fii an ka okkay courage hedditiiɓe ɓen. Hara en salmini Alhaji Boubacar ɗon e Sierra Leone. Salminen ɗo kadi toujours Boubacar ɓe ɓen ma aren e maɓɓe. Ɓaa hiɗon anndi no woodi wonanɓe Jama TV. Boubacar oɗo ɗon ko sutiiɗo argol ka Jama TV ɗo, o mo mi woni haalde ɗo. Himo inne Boubacar Darame, jeyaaɗo e o sous-préfecture Badugula. Wontiranɗo en ɗon e Conakry. Adresse on majjiri lan seeɗa, kono maa mi sifo fii makko tun, parce que kon ɗum waɗi hakkil makko kin foppuno e Jama TV. Maa mi yewta fii makko, o aray haa ɗo o jooɗo, kanko o Boubacar Dramé ɗo, ko Conakry woni ko woni. Golle makko ɗen ko ñawndirgol fina tawa, fina tawa on. Kala ko tawata muusay neɗɗo, hakkunde ñanne jinna e ko waytata wano non, himo yawdi e muɗum. Min tigi miɗo anndi no laaɓani lan pos. O Boubacar Dramé ɗo wontirɗo ɗon e Conakry, mo saati argol ɗo e Dakar. Si o ari, o aray haa o yiida e DG amen on ɗo, si Allahu lanɗo jaɓi. Parce que minen ɗiɗo, mi yewti, wi mi déplace o ara. Haray non, min tigi, miɗo seedodi e makko ko neeɓi, o wiyeteeɗo Boubacar Dramé ɗo, ko Conakry woni ko woni. Numéro makko on no waɗi ɗo 628, 622, 622 84 11 70. Ko ɗum woni numéro makko on, kanko Boubacar Dramé ɗon e Conakry. Hara en salmini ɗo DJ Bella, wakkilaniiɗo jama on ka animation ji fii en heɓu ko weli en, kanko DJ Bella. Hiɗen salmina mo, salmina kadi ɗo kanko DG on mo anndanɗaa hoore makko, caméraman amen on ɗo, technicien jon, wakkilaniiɗo kadi ɗo jama on ka Jama TV ɗo, kanko DG on. En salmini kadi famille ji ɗin fop heɗitinooɓe en, ɓe tawata ɓen ɗon ko enen ɓe heɗiti. No deƴƴiti, deƴƴiti. Toujours ɓe lanndo, toujours ɓe lanndo, wi mi habbe. Toujours ɓe lanndo, wi mi habbe. Si Allah jaɓi ñande ari o, yonay tokko. Ko ɗum wiyetee Jama TV. Ɗon anndi Jama TV. Wiyaama Jama, télé on hikkitii ɗon. Holliray kala ko tawata nafay neɗɗanke. Wonaa enen Guinéen tun, woni Sénégalais ɓen fof kadi nafay ɓe. Maa ngi waxtaan fii détail boo xam ne lu jëmal liggéey bi si kanam. Xam ngeen nit lu mu yàgg-yàgg, lu mu yàgg-yàgg si fu mu ne, bu àndee loo xam ne dina jëriñ ñëpp, da nga koy féliciter vraiment. Dañu war a féliciter suñu DG, maanaam suñu techniciens yi fii. Koo xam ne dafa organiser ba nga xamante ne Jama TV dafa nekkaat fu mu ne, amuñu fayam. Vraiment, góor Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla may wér ak wér la, may ñu wér ak wér la, may ñëpp wér ak wér la, def jàmm si réew mi. Toujours dafa am lu ñuy waxtaanee, mooy lu ñuy wax léeb. Léeb day yokk xel, day tax nga moytu, day tax nga xam affaire yu bari. Moo tax léeb dafa baax. Léeb mun nañu wax ne conseil la, conseil la, parce que nee nañ nit bul wax lu ñaaw mukk, jamais, même buñ la defee lu ñaaw yow muñal, parce que xolu muñ Yàllaa koy fay. Xam nga ne moom buñ nee Yàllaay fay rek, jàppal si loolu, metti na lool, mais Yàllaay fay. Léegi nag lépp yooyu lay jëriñ. Dala naa ne lu bon li yëpp ba ko, lu baax li yëpp def ko. Li nga xamante ne dafa lay naqari tamit nga muñ, day baax. Ɓe inni kala ko muññiɗaa ñande goo do, a yi'ay nafa muuɗum. Ko kala ko a muññaaki kon kadi a yi'ay lorra muuɗum. Ɗum nane maari to ɗon moƴƴa non. Kala ko heɓumaa, si tawi woni a muññaaki, a heɓay lorra muuɗum. Ko heɓumaa o kadi, si tawi woni a muññike, a heɓoyay nafa muuɗum ñande goo. Tongataa sa ka aduna ɗo, heɓaa kadi laakara. Haray ɗen tori yo Allah faw en jam ka Jama TV ɗo, en salmini ɗo Koto Sellu. Koto Sellu ko jooma hoddu ndun, hiɗon anndi. Si ɗa faalaa o hoɗane, a aray yewtida e makko, o hoɗana ma haa weltoɗaa kanko Koto Sellu. En salmini ɗo Koto Jammalal. Hiɗen lanndoo si tawi woni neene men Binta Laali hooti e dow jam moƴƴere, sabu ɓe wakkilanii ken kamɓe neenam Binta Laali. Argol weltina mokobaaɓe, weltina fayɓe, weltina wonɗo wonɗo. Hiɗon anndi ɗum weeɓaa, ɗum ko okkeede goy. Ko okkeede de, ko Allah kadi yiɗata goɗɗo okka mo duuɓi. Ɓay ɗen anndi woɓɓe jibinte tun faato, woɓɓe 15, woɓɓe 20, woɓɓe tawa duuɓi ɗin ɗuuɗa. Kala mo yiɗa Allah okki duuɓi, annday kadi ɗum ɗon kadi ko yiɗeede. Hara e weltanike neenam Binta Laali, ɓe tawata ɓe weltinii en e ɗee balɗe ɗo, ɗo e Dakar. Hara en salminii ɓe kala ka ɓe hikkitoo, si tawi ɓe ruttaaki, hara eɗen lanndoo si ɓe jam, si ɓe ruttike kadi, hara yo Allah hewtin ɓe jam, kamɓe neenam Binta Laali. En salminii koto an Samba ka amen. Miɗo lanndoo si tawi ni himo e jam ɗon e Kurkoto. Ɗum ko e nder sous-préfecture Duguntundi, district Kokuma, secteur Kurkoto. Ko ɗon Mamadou Dawda woni ko jibinaa. Hara en salminii président district on, hiɓe inna mo Mouhamadou Samba Bari. Oɗo ko e nder misiide Hasanamba, ka innetee ɗon Madina Hoore Boowal, woni ko o jibinaa. Ɗum ko président district Kokuma on. En salminii famiiji ɗin fof, en salminii Hajja Aminata Ba Bambakunda, wontirɗo ɗon e France, e Hajja Mariama Bente Linsangeme, toujours wontirɗo ɗon e États-Unis, siivayɓe kadi Jama TV, heɗitiiɓe Jama TV. En salminii kala maa ni neɗɗo meɗen ka woni wonɗo heɗaade nde yewtere an ɗo, eɗen salmina mo, hiɗen lanndoo si tawi ko jam tun woni ton, hiɗen nanngande non ko haanuɗe waɗude ka Jama TV ɗo, maanaa Tinndi e Taali on. Jooni ɗen arde ka Tinndi e Taali. Tinndi e Taali on, ko ɗum ɗo wonɗe arde fuɗɗoɗen. Haray ko sukaaɓe ɗiɗo, suka gooto wonnoo ka galle ben makko. On suka ko neene makko woni ko attaa ƴetteede. Himo mari non miññiraawo baaba gooto, kono ko kanko attaa ƴetteede. Neene makko attaa ƴetteede. Kamɓe ɗiɗo hiɓe naɓidi haa sukaaɓe ɓen ɗiɗo. Siiniraaɓe ɓen kadi no naɓidi haa ko weeɓaa heɓude. Si ɗa ɗaɓɓude aljanna aduna, toro Allah okka ma sonnaaɓe tawa hiɓe feppi. Si ɗa ɗaɓɓude kadi nguli aduna e anngal ɓuttu e sonjaa, ha, si Allah fawii ma rewɓe ɓe feppaa, haray a heɓii yangi, parce que kon ɗum waɗi a accitataa hay gooto. Hiɗen torii sonnaaɓe men ɓen, ko Allah newnani en, en ƴettu kon, si tawi yehii haa nayo, tato, ɗiɗo, yo Allah feppindin ɓe. Kala jon galleejo yo wii aamiin. Kala debbo mo tawata ko kanko woni arano on ka moodi makko yo wii aamiin. Wonɗo ɗimmo yo wii aamiin. Yo Allah feppindin sonnaaɓe ɓe ƴettuɗen ɓen fow, waɗa ɓe nokku ngootun. Sabu ko ɗum moƴƴinanta aaden battane ɗen, ɓuttinana ma ɓernde nden, heɓa no rewiɗaa Allaahu lanɗo taguɗo ma on, hara ɓernde ma nden sumaali. Haray ɗo'o, sukaaɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo. Ko mo neene mum attaa ƴetteede on hecci. hikki ɗon tosooko on. Kamɓe ɗiɗo, hiɓe hecciri duuɓi 4. Mo neene mum atta ƴetteede on no hecciri mo neene mum sakkitaaɗo ƴetteede on duuɓi 4. Suka njano o wii, "Miñam, miɗo faalaa yehen ɗaɓɓere." O wii, "Koto, ella o alaa." Parce que e wondi e neeniraaɓe men ɓen haa duuɓi men ɗin fuɗɗike toowde, hiɗen duwaa ɓe wallitaade ka nder galle. Ɗon anndi ñinnugol galle no satti, si baaben men ɗowti en haa fewndo ɗo, enen kadi ɗen foti wallitaade ɓe ka sabi Allah. Miñan o wii, "Ella o alaa, koto. Jooni, waynano en baaben." Kamɓe ɗiɗo fof ɓe yehi ka baaben maɓɓe, ɓe waynii, ɓe inni, "Meɗen faalaa yahude ɗaɓɓere." Ben maɓɓe wii, "Ella o alaa, yo Allaahu reenu on yeeso e ɓaawo, udditana on arsike on, dumbana on kata on. Okkora on ko faalaɗon kon e dow jam moƴƴere. Haray ella o wota on tooñu goɗɗo, wota on wujju kun goɗɗo, wota on kanso goɗɗo. Ko ɗum non petti woni ko mi yamiri on. Yehee waynoɗon, mo bee wayno neene mum." Mo bee yehi ka neene mum waynii. Neene makko attii, "A waynike ben ma?" O wii, "Ko baabe mi attii waynaade, ko kamɓe wii yo mi wayno on." Ɓe wii, "Awa menen." Ben maɓɓe nodditi ɓe fop, nodditi rewɓe mum ɓen ɗiɗo, nodditi ɓiɓɓe ɗiɗo faalaaɓe voyage ɓen, nodditi miñiraaɓe maɓɓe ɓen. Wii, "Awa hino ɗo, ilande ma mi ƴetti neene ma, mi ƴetti o ɗimmo ɗo, haa han accu hakke yanaali hakkunde amen, ko mbelan tun woni hakkunde amen. Huunde ko waɗuɗon ɗo ko tawata mettay lan, min alaa, hino nii kadi neene mon." Neene ɓen ɗiɗo kadi fof setti. Ɓe wii, "Haa han ben mon waɗa lan ɗo ko metti lan." Toso kon taw atti settaade, anndi ko toso kon sakkiti arde. O tawno ñiiɓi kono o hewtu tun, o branchi e aranonɓe fof ɓe naɓidi. Mo bee seediti haa han o waɗa lan ko metti lan. Si tawi ko ɗum ɗon tun hatta heɓon, Allah okkoray on jawdi. Huunde ko waɗuɗon lan ɗo ko metti lan alaa. Ben maɓɓe kadi wii, "Huunde ko waɗuɗon ɗo ko metti lan alaa." Ɓe waynii, ɓe hibbana ndiyam, ɓe fokkiti. Ɓe yehi, ɓe yehi haa ɗon e nokku goo. Tawi niɓɓi, ɓe maapike. Ɗo jooni, ko honno ɓe feƴƴirta ɗo? Ɗum tawi niɓɓi, ndiyan ƴawi, ko ndungu. Ndiyan ari haa tawi a anndataa kon to rewrata. Tawi ɓe maapike. On tuma ɓe seppi ñallal peetu, ɓe seppi ñallal fayda e feccere jemma, si oya jemma kadi hewtitiiɓe, jooni non niɓɓi piton, ndiyan ari, fermi laawi ɗi. Ko geenal yi'ata e waame, e ka yi'ata ka tega koyngal hakke maayo ngon ko ngo hulɓini. Ɓe soonditi, ɓe inni, "Si tawi neene men yanganino baaben men ko ɓuri e moƴƴude, hiɗen tori Allaahu Lanɗo taguɗo on, yo hollu en ka rewe." Anndi ɗum kadi ko njooɓa timmuɗo. Hoororgol pelletti neene mum e ben mum hino naɓidi, ɗum fellude hiɗa jogii armu timmuɗo tis, hiɗa jogii karamoko timmuɗo tis, hiɗa jogii ko lootaa ko jaabi. Ɓe inni, "Hiɗen tori neene men e ben men, si tawi hiɓe naɓidi, hara ko hoore janfa alaa, hiɗen tori yo Allaahu Lanɗo hollu en ka rewren." Ɗon anndi ko innetee kolewal kon. Kolewal yana e sera, yaha wiidoo sera. Maanaa haray suumii wimbo ngon. Sa ƴawi e maggal, a waaway lumbude fes, ɗum yaltiti. Kamɓe ɗiɗo ɓe jogoyi, ɓe jogondiri, ɓe rewi ka kolewal. Kolewal ko leggal yanayngal gaɗa waaloyo gaanin. Maanaa si ngal yanii gaɗa, hingal waalaade gaanin. Hingal ɗeppi ɗile, alaa ka ɓe yanira, ɓe rewi ɗon ɓe feƴƴi. Caangol ngol non no hulɓinii, ɓe feƴƴi fes. Sabu ko ɓe torii ɗum ɗon kon. Ɓe kontini, ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi. Haa ɓe hewtoyi kadi ɗon nokku goo ka niɓɓiti piton. Ɓe inni ɗo non niɓɓiti piton jooni non. Ko ɗum woni hay torso en jogaaki. En anndaa kon to tippeten ka leydi. Sanaa niwre e niwre. Ɓe torii kadi ko ɓe torii kon, ɓe inni, si tawi neene maɓɓe e ben maɓɓe ko laaɓal woni ko wondiri, hiɓe torii wata Allah waɗu ɓe fus e nde niwre ɗo haa ɓe feƴƴa. Ɓe naati e fitaare nden ko yahata e 7 kilo. Ɓe feƴƴi fes. Kala ka tippuɗaa no ɗaati ne, kala ka ɓe tippi no ɗaati ne, kamɓe ɗiɗo ko ɓe baaba gooto. Ɓe lumbi fes. Ɓe yehi fes, hay fus ko waɗi ɓe alaa. Ɓe hewtoyi ɗon e joolol. Goɗɗo on ndaari joolol ngol, wii, "Miñan, ɗo no weli pattaade, accu mi essayo mi ndaara si mi pattike. An kadi sa waaway feƴƴude, sabu ɗo wonaa wa si no muuti buy. Ɓaa, sa sogike, fayda ko no sogoni ɗum ɗon e waaway pattaade, ɗum ɗo naa ko muuti haa. Sa pattike tun, yandi nannguɗi a delbiɗa, tinna tinna. No waɗi joolol, mais ndiyan no ley, ndiyan ɗan non, ɗan munnataa ɓe, parce que ɗan feƴƴataa, ɗan hewtaa ka koppi." Koto makko atti patti, torii Allah, si tawi wonii tun neene mum e ben mum no wondiri e laaɓal, wonaa janfa, yo Allah waɗu kadi ɓe feƴƴa ngol joolol ɗon. O patti, o feƴƴi, o nangi delbi ɗin, kan koto makko, o piliti, o feƴƴi fes. O wi, "Miñan, an kadi ar." Miñan makko patti nangi delbi ɗin tun, tippi ɗon e kaaƴum, kaaƴum ko morti, o unti ka nder ngayka. Ɓandu fof gorti. Nde hoore kan kadi o torino si tawi nene makko e ben makko no feppi e hoore ɓuttu, e hoore laaɓi ɓernde, yo Allah o feƴƴin mo. Kono kanko o woopiti, o unti ka nder joolol, ɓandu fof gorti. Koto o walli mo haa o ƴawi. O kontini hiɓe yahude, kono affaire on no ƴakkude mo ka nder ɓernde. Anndi no woodi piiji goo miijiteteeɗi. Ɗum woni e makko. Kono haɗaali ɓe kontini hiɓe yaha. Ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi haa ɓe hawri e parawol. Parawol ngol fop no dewi ndiyan. A tippay tun foofa. Anndi ɗon kadi hulɓinike. Laawol alaa ka rewre. Hiɗa waawi tippude tun mutaa ɗon fes hara yiyataake aduna. Kono toujours hiɓe tabintini nene maɓɓe, ben maɓɓe ka wondigal. Koto o wi miñan yeeɓen juuɗe. Si tawi nene men e ben men no wondiri non kono laaɓiri janfa alaa. Hiɗen tori yo Allahu lanɗo feƴƴin en e ngol parawol heewngol ɗo tef ndiyan. Ɓe tori ɗen juuɗe ɓe ukki. Ɓe dampi, ɓe yaaɓi, ɓe seppi, ɓe seppi, ɓe seppi, ɓe seppi. Ndiyan ɗan hewtaali ɓe hay ka koppi, ka kolɓule hatti. Haa ɓe feƴƴi fas. Ngol parawol ngol 7 kilo. On tuma, ɓe feƴƴi ɗon fas. Jooni ɓe sutike ka ɓe yahata ɗaɓɓere ɗon. Ɗon kadi no heddi tele wano 20 kilo. Ɓe seppi, ɓe seppi, ɓe seppi, ɓe seppi haa weeti. Ɓe tawi e nder jemma on ɓe yawti e ngol parawol e o jemma. Ɓe ari jooni ka weeti ɗon. Jooni non ɓe ɗon ɗaama. Ɓe tampi. Ɓe wi jooni ko honɗum woni solution on ɗo? En ɗon ɗaama en fop. Hay fewndo ɗo ko hay ɓennutugol tuuta ɗum fop yoori ken, toni ɗin fop wayo ko sa'a. Ɓe jooɗi kadi ɓe tori. Ɓe inni nene men e ben men si no wondiri e hoore laaɓal, hara wonaa e hoore janfa. Pelletti neeniraaɓe men ɓen fop no weldi. Ko siiniraaɓe le. Allah hawti ɓe gorko ɓe weldi. Hiɗen tori yo Allah okku en ka yaren. Ɓe kontiniri non, ɓe kontiniri non, ɓe kontiniri non. Ɓe kontiniri non, hiɓe yaha, hiɓe acciti hakkille muɗum. Ɓe yehi ɗon haa ɓe yi ko waytata wa fitaare. Ɓaa ɓe yi ko waytata wa fitaare, fitaare no taari ɗon no hecciɗi ɓetu. Ɓe ni ndaara, are ndaaren ɗo ko honno woniri. Ɓe yi, ɓe yi ɓaa herindi no hecciɗi ɓetu. Ɓe yi tun ɓe tawi diidum no dewi ɗon no ɓuuɓi jippu. Ɓe yi alhamdulillah, ar jooni yaren ɗo. Ɓe yari haa ɓe ɗon ɗiti. Ɓe jooɗi, ɓe joginoo njooɓa. Ɓe ñaami haa ɓe haari, ɓe yari kadi si ɓe fokkiti. Ɓe kontini. Ɓe yehi ka ɓe yahata ɗaɓɓere nden ton. Ɓe hewti e saare ka ɓe duwa ɗaɓɓude ɗon. Ɓe ƴettida golle kamɓe ɗiɗo fop. Koto o miñan wakkilota bonnu dey kun heɓuɗa kun. Buy no habbi en. A tiggay, mi tiggay, a holtinay baaben, mi holtinay baaben. Enen tigi hiɗen duwa moƴƴinde avenir meɗen on. Wata bonnu dey. Goɗɗo do'o so yalti aɓɓere o fuɗɗike heɓude. Ko heɓi ɗo wo ko ɗon de. Si o bonni, ko kara ronkirta mo jokkude. Si moƴƴi, kontinay kadi. Ko ɗum wasi sa yalti ɗaɓɓere a heɓi, ɗa foti heɓde hakkil ka waɗata buuɗi ɗi. Soit ya soodu terrain darna walla ƴama tigga, ara ya bonnaali. Kono wata ƴettu weli e feti wiya a bonnay ɗi ka heɓuɗa ɗon. Parce que buy no heɓa o retardement ronka mo hettutude. Ɓe aldi ɓe fotti ɓe fow. Ɓe golli. Ko ɓe golli kon ɓe heɓi ɓe mari. Ɓe woni ɗon duuɓi 3 timmuɗi. Ɓe heɓi mbuuɗi bus, ɓe heɓi conci bus, ɓe heɓi ko ɓe artira ka galle maɓɓe. Ɓe wi, miñan, koto o wi jooni miñan, natten laawol ngol. Allah waɗi e waɗi ɗo duuɓi 3. Rutten kadi laawol ngol, ƴettiten kadi solution goo ko honɗum kadi waɗeten. Parce que sa yehi ɗaɓɓere, no janti ya nattu laawol ngol. Heɓuɗa a heɓa tentini sa heɓi. Hewtutu ndaaren solution goo ko waɗen. Miñan o wi awa. Ɓe rewti kadi ka ɓe rewnoo ɗon. Ka satti o, ɓe toro ɗum ɗa. Ka satti o, ɓe toro ɗum ɗa. Ka satti o, ɓe toro ɗum ɗa. Ɓe satti o, ɓe toro ɗum ɗa. Woni haa ɓe hewtiti ka galle baaben maɓɓe. Ɓe janti laawol. Ɓe wi baaben haray dey ko menen yahunoo, men arti kadi e dow jam moƴƴere. Men bonnaali ton kun goɗɗo, men wujjaali, men kansaali goɗɗo. Ko lakkere amen laaɓunde woni ko men addi men jonni on. Ben maɓɓe wi alhamdulillah rabbil alamin. Jooni non ɗum ɗo, an koto on tiggu tawo. Miñan on haa laawol go'o, kono an on jombu tawo. Ɗiɗo ɗi yonay jombugol. Koto o wi gasi, ella ala. Jooni, en ndaariday en fow, na min tun ndaarata. En ndaariday en fow. Wona min tun ndaarata dey, ko sen fotti. Parce que ɗum no foti wonde jokkere en ɗan. Wonaa fii ko min ƴettata, ko onon ƴettanta lan. Kono ko jokkere enɗan kadi waɗata haa min mi ƴetta. En ndaarida en fof ka hawri. Mi ndaarataa ko welata lan kon tun, tun, tun. Hara no woodi soɓɓundu ndu rentuɗon ton, min mi rentaa ndu. Ko maa tun yaaden si mi waawa ƴettude. Ben makko wi'i, "Voilà, mi jaaraama." Mais miñan on, ɓernde nden tawi no likkuƴude dal, ko unti ka joolol kon. Ɗum no e makko. Ben makko ndaari mo wi'i, "E an kaariijo, an dey a hentanaaki lan, ko honɗum waɗi? Mi sikku na a heɓu ko mettu ma e nder voyage on. Mi sikku a bonnaa ton goɗɗum." Koto o wi'i o bonnaa ton hay fus. Miñan o wi'i, "Non, woodi ko heɓi lan ka hakkil an, ɗum ɗon no tuusi lan, ko honɗum waɗi? Parce que neene ma no bonna hara a anndaa. Ɓaa non on fof hiɗon jooɗii ɗoo, mi waawataa on suuɗude ko honɗum woni ko metti lan. Maa mi haala, hino nii neene, hino nii baabe. Onon ɗoo o waawataa lan laɓɓinande ko honɗum. Mi sikku ko mi ɓii halal." Ben makko wi'i, "Pellet ko mi woni baaben ma." Neene makko kadi wi'i, "Pellet hini ben ma ka jooɗii." Suka wi'i, "Awa. Neene, ko honɗum meeɗuɗon waɗde baaben ko metti ɓe?" Neene makko wi'i, "Mi maanditaaki." O fewti baaben makko, o wi'i, "Baaben, haa han ko honɗum neene waɗi on ko metti on?" Ben makko tami hoore nden, miijitii, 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 haa wi'i, "Neene ma waɗaa lan hay fus, ɓaa naa mi tooñu mo tun. Ilande ma mi ƴetti, mi addi mo, e hino nii mo mi atti ƴettude on, himo iwtiri ɓaawo makko. Haa han accu hakke yanidaali men. Haa han hay fus alaa ko meeɗi men waɗdude. Kala ko addumi mi fonnay. Si mi heɓaali, wona mi heɓaali. Taa kadi ɓe anndi mi heɓaali, taa ɓe muññanii lan. Kamɓe ɗiɗo fof tigi tigi on, haa han ko metti meeɗaa yande hakkunde amen, ko ɓernde ɓutti tun woni hakkunde amen." O wi'i, "Awa. Mais min e koto ka men yaadata ɗon, no woodi ko men joginoo, maanaa ñawndagal. Ngal men itti e mon. Ko ngal men gollitiri laawol ngol fow. Ko ngal ñawndagal men jogii. Hiɗa anndi mo no mari neene e baaba, on tigi no mari ka juuroo, no mari ka ɗaɓɓa, no mari ka ɗaɓɓa barke, no woodi ka ɗaɓɓa piiji ɗin fow." O wi'i ɗum kanko tosooko on. O wi'i, "Pellet mo no mari neene e baaba o aana. Mo no mari hakkil kadi o aana. Hay si neene makko e ben makko iwi, himo mari hakkil o aana. Kono non mo no mari neene e baaba, hiɗa mari karamoko timmuɗo, hara wonaa yaa yaw ɗaɓɓiraa goɗɗo nokku goo. Hannde ɗo'o, alaa ɓurɗo on yiɗude menen. Si goɗɗo kelɗay ka aduna, ko ɓiɗɗo maa tun yiɗataa yo ɓure. Min e nder ko men yehi voyage kon, woodi ko heɓi lan ton ko tawata ɗum ɗon no hilfi lan. Mi sikki haray ka neene iwri walla ka baaben." O wi'i, "Ko honɗum?" O wi'i, "Lannde koto, woodi ka men patti koto feƴƴi fes, wa'ani ɗum wa koyɗol. Min kadi mi sikki mi feƴƴay, mi ari mi unti, mi gaañi, mi gorti juuɗe ɗen fow e ɓaawo ngon. E hoore ko mi tori, ko si tawi neene an e ben an ko laaɓal woni ko wondiri, hara yo Allaahu lanɗo feƴƴinan. Kono non min mi jogitike woodi ko ɓe waɗi on, walla woodi ko tampuɗon e fee neene." Ben makko uggini ɓanti, wi'i, "Ko goonga welata Muhammadu. Arano an on ko hiɓɓiiɗo lan. Parce que ko ɓiɗɗo kaaw an neene gooto neene woni ko mi ƴetti. Maanaa ka yaay makko ari, anndi toujours ko huunde wootere, fus daanaka woni ko mi ittaali. Newani lan fii ƴettere nden. Mais non an neene maa ko janano. Mi yangike fii makko moƴƴa non, bolondaa on tampinanno. Ar, ɗuytu, ɓeydu, yahu ɗoo, waɗu ɗun ɗoo, laatotaako, laatoto, tamaw an on e sunaare nden, mi sonjino ko mi ɗaɓɓata neene maa. Nden tampere ɗon likkiƴinanno ka nder ɓernde. Ko ɗun ɗon petti anndumi mi tampi fii neene maa, ɗun kadi naa défaut neene maa. Ko défaut wonɓe okkitirde ɓen, ɓaa ko yo laaɓu pos lanndiɗaa. Ko ɗun ɗon petti min kadi woni ko tampini lan." O wi'i, "Awa ko ɗun ɗon jokki lan min ɓiɗɗo on. Ko ɗun sonji lan ka laawol. Ɗun ɗon tampinay." Haray neeneeɓe e baabaaɓe e kala marɗo ko okkitira, yandi yandi ko ari salminii ka maa, no faalaa yaa okku ɗun ɓeyngu. Hiɗa fellitani hoore maa, wonaa ko jogotoɗaa, wonaa ko ɓiɗɗo maa jogotoo, ko ko yahata nokku goo, weeɓinan mo. Ɗun naa fus no tawaa e diina Lislaam. Ɓe inni ɓiɗɗo maa no woodi ka tolnotoo. Ndaaru mo hooliɗaa, okkiraa mo sabi Allah. Hay teŋe o waɗaa. Ko ɗun ɓuri dagaade. Kono miɗo lanndii 500 000. Miɗo lanndii appartement, ko ɗun faandii hannde téléphone seeruɗo. Jawdi no pooca paacanne. Allah ngo ŋaa sakkoɗaa ni ko moƴƴi kon. Hino moƴƴi bii ka fuɗɗoode haa ka rawnoode iwataa no moƴƴi. Ko boni tawata moƴƴaa kon kadi, ilandama ka fuɗɗoode bononda, no boni moƴƴataa. Goɗɗo waawataa njulorde ɓiɗɗo mum heɓa ko nafay ma, sinaa okkiraa mo sabi Allah. Kon ɗum dagi e dewgal. Ko tege on e gorooje ɗen, petti dagiide. Tege e gorooje. Gorooje ɗen, ko heditii kon, a njulortaa ɓiɗɗo ma. Waɗu ɗum ɗo, wattir ɗum ɗo. A faalaaka ɓe wonɗaa okkitirde on, hiɗa tampinde mo kadi. Hiɗa yooɓinde mo kadi njooɓa bonɗo. Parce que gorko no waawi ndaarde faale waɗa ɗon ko tawata nafataa ma, nafataa mo. Haa han honto yiɗon goɗɗo no okkitiri ɓiɗɗo mum riisi, mi meeɗaa yi'ude. Ko si a okkiri ɓiɗɗo ma sabi Allah, on ɓeyna, on ɓiɗɗo ara naɓa ma Makka, on ɓiɗɗo ara dardana ma villaaji, on ɓiɗɗo ara soodana ma katkatiije. Kono non a ƴettataa ɓiɗɗo ma njuloraa, wiyaa ɗum no wondi e nafa dey. Aldaa e nafa, ɗum ko faale aduna, ko ɗayne, nafataa kadi yahuɗo on. Dewgal kono ngal foygitori wo, ko non ɓuriri moƴƴirde. Kono ngal jokkiri laabuddaaji ko Allah wi ko wo, ko non ngal ɓuriri moƴƴirde. Ko ko nanataa dewle, financement mbuuɗi, nanu maanditoɗaa kala ka ɗi ɗuuɗi, dewgal ngal ngal barkoytaa. Aray ko e jamaa o wattu yila. Sunaare panndi nafataa tagaaɗo, ko ko Allah okku ma kon tun waawataa heɓude ka aduna ɗo. Ɓiɗɗo debbo si okkitirte kono newori wo, ko non neworani mo ka dewgal, ko non neworani ƴettuɗo, ko non neworanta ɓiɗɗo on. Hiɗon anndi ɓiɗɗo ko entre neene e baaba ƴoogata. Entre neene e baaba ko ɗon o woni ko o ƴoogata. Baaba on e neene on ko e ɓe feppu. Si ɓe feppii tun, huunde ko satti waɗataa ɗon. Tentinande mum mi eɓɓanay on ɗo ko raɓɓiɗi pot. Faamon. Parce que ko hakkil woni fii tagaaɗo. Si hakkil miijitike tun, a annday ko honno doginirta aduna ma on. Ndaaree cegele e dooku. Hara naa cegele taw e dooku. Ndaaree dooku e gerto. Hara naa ka cegele taw. Dookuwal e gertogal. Ɗon anndi no fota takki dagaade? No fota tek dagaade ko barke on ɓurdi. Ko dooku jogii barke, mais gerto alaa barke. Ko honɗum waɗi? Si tawi dontonal ngal sokoli neenewal ngal, ɓe lancay ɗon fof puccaade nduggu yalta, si haaju goral ngal feewa e deyal ngal. Ɗum ɗon en fof ɗe renti. Allah ukkindiri taw e cegele. Ukkindiri ɓiɓɓe ɓen e cegele. Ukkindiri ɓiɓɓe ɓen e mboddi. Ukkindiri ɓiɓɓe ɓen e sulume. Ɗum ɗon fof ko sama kala. Ukkindiri kadi yimɓe ɓen e boofogal gertogal. Ukkindiri kadi enen, ukkindiri kadi gertogal ngal tigi tigi e yimɓe ɓen. Ɗon anndi kala ko tagaaɗo jokki, sama kala alaa ɗon. En ñaamay boofo on. En ƴakkay ngal kanngal tigi. En hirsanay hoɓɓe hittuɓe. Gerto, si tawi koɗo hittay a adday dontoniiri. Si tawi a welnoto ɓeyngu ma, a ɗaɓɓanay mo boofo. Ɗon anndi ɗum ɗon fof ko wonki gerto woni saamude, kaka barke ɗa manki. Accon hakke non aren kadi ka dookuwal. Dookuwal si tawi woni goral ngal sutike neenewal ngal, neenewal ngal waaloto, deƴƴa buda. Haa goral ngal hunta haaju mum on, ɓernde nden ɓutta. O yi'i haa mboddi no suusa ukkaade e dookuwal. Mboddi, o yi'i haa no suusa ukkaade e dookuwal. Min do mi meeɗaa yiide. Sulume hattanaaka. Cegele kay ko jeyi. Si cegele ƴetti ɓikkun dooku, dooku accay haa cegele yaha 50 kilomètres. Dooku ko nde wattere maƴata addita cegele e ɓiɗɗo mum on fof. Ɗule cegele sa suusata. Jooni non mboddi suusata. Cegele suusata. Sulume suusata. Enen yimɓe ɓen tigi tigi, est-ce que ɗa suusi ƴettude ɗo dookuwal huɗoɗaa, hunoɗaa ɗo koɗo ma? Miɗo tanƴini si tawi kaka cuuɗi ɗo ka waña kere o yaltirta. A hunotaako ɗo goɗɗo dookuwal, haray ko teddungal mon e hino ɗo hiraande hoɓɓe ɓen. Feppa e on koɗo, a tawtataa mo ton. Ko honɗum addata ɗum? Ko barke on, parce que no wondi e mirin. No dagodila e gerto fof, ni ni, dooku no dagi, gerto no dagi. Ko serti kaka barke. Haray ka jamaa on kadi yimɓe ɓe yo ɗaɓɓindiran barke, ka dewle, yo ɗaɓɓindire barke. Ko ɗum ɗon petti waawata nafude en ka dewle. Parce que na e ƴettindire tun. Ƴettindirgol ngol no lannda jiidi, lannda kadi jiidi ko wondi e barke, ɓaa ko jiidi e barke wona wiyeede. Jooni non ka rewete barke on heɓoo ɗon, wata on tigi aamu, wata on tigi hersu, tentini si ko moodi ma. Ɗaatan mo, nananaa mo, ko mettita mette. Parce que ko nafa ma. Ndaaree tun, gerto e dooku. Dooku no dagiide. Dooku no dagi. Min do haa mi ƴakkaali dooku. Gerto non ɗum ɗon, nde mi heɓi o mi nafoto, mi nafoto. Te pellettile miɗo mari immooɓe buy e muuɗum. Haray kaka barke serti. Ray ngol taalol ɗo kadi ko ni ngol yaari, ko moƴƴi kon fof hiɗen tori yo Allah waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni. Hiɗen tori yo Allah pottinan en kala ko boni. Haray en hattay ɗo hannde, mi faalno rewtaade ka olofu, kono haa yontere hannde, si Allahu Lanɗo jaɓi. En salmini famiiji ɗin fow, en salmini wonɓe en jentaade ɓen fow, anndinen ɓe. Chaque alarba, si Allahu Lanɗo jaɓi, hiɗen ka Jama TV ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.